nani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko fari lema ne wadi ma hota wondane gantuji hande de kam mi weltima hami ronki andu fon pada mi horam odon gandi ceylagal fof ngal wona padi hudo ngal buri welde de wonno ceylagal padi hudo ko duforto ko seeda ha padde gas tes dum benni ko buri welde mi hakkumo fo complicité onon jaata tailleur onon jaata jeere onon dar jonji te kadi hande a ari humtade do a hirtima do mi yidi dum mi weltima mi duwani mama non yo Allah jurno hakkude mo nena ko neddo monjo min gallondir ko fijirde jalede kalto mbimam yo ara min jah fowtayel kongol arata min jah annen kay yumrade moƴƴe kay yumrade jokko e endam ari yiɗi kam tan hursini kam non an o hakkude ma e galle o boyi wona ha galle ko gallo ani ti moƴƴit silam an udditan kam dama fof hay dara suudan kam ngol affaire kumtare ñen fof comme kaldo yo ar mi ronkire hande Allah hoddir mi kawani jonde mon de yodite oɗon tampere oɗon celli ɓuray jaafoɗa abbinto tan gadde ma nde seeɗa jaafoɗa kono ɗo ala ndemni gom jejjid kumtare madi fof usamaji ani hande yimɓe jejɓe ɓe fof jeni ko usamaji huray no mbaɗɗa aɗa selli jam tanni ettira Allah ayde kawma min somi teƴi ham pari tan ɗo muɓɓo an hami para so futurdare ñibbiɗi ɗo han mi dogata mi yaha entraînement mi arta mi dogo mi ñakka seeɗa aɗa selli gandu kam anda an ɓurinimi gummide caggal leydi o sa hakkillomi gal kaw arrête attention de ko attention non kaw andu kalda ko ka min haali min tawi haali ko hol fof ko mbawɗa hen woni ko len ay wanayi ka wanne wuwa ka wara muusi way ka wanayi wallahi muusi wonko weli kaldo welani keɗiɗo andu kalda mi anda won problème ma ko de ko kawma wat sesi ɗum de noon yombat ses pulalo leeri leeri naññe jagguɗa ɗo min so Allah ittanko seddi so hami somi yaha ɗo e ñooro ha ɗo e mañi baɓe certu ko woni ko non fadam sel pulalo leeri kaw xana aɗa andimo non il y a certaines choses qui disent il y a certaines choses hoɗum mais kaw non kaw wonko weli kaldo welani keɗiɗo hoɗo holo ɗum wona jom suudu ma jom suudu mi juuɗere haala affaire vie patient kaw wona ka gullu hen so Allah ittanko seddi Allah moni seedi mam yaɗo ha ñoo ha mali kaw he an kaw andu kalda minute dande ma e dow dande amen woni mi kaw ɓuure yo il y a rien yari Allah seedi ya quelque chose y a rien hoɗum c'est une ex ex Bon, voilà, je le savais. Avec tous ces gestes. partir hakkille ma Impossible, je ne peux pas. gouvernement passé bébé toi aussi C'est son ex. c'est son ex Dans ma maison ana semtat o maison guiɗa sowa resdirde mo Hé, regarde-moi. abou kaalen gongo yo gallo pouce hande fof yo rutto yo rutto ɓe salaamaaleykum an billahi ma fusa ha pusa aduna fof yom fusa ham fusa taani latti welten non ay jaggo jungo ma de be jaggo jungo ma de 6 mois Hé, jada nan jada la fille là, elle va sortir. tu vois mais jadu ndir suudu jooɗo haw men ma sortir he sortir toi sortir 6 mois sortir majjo on fi sorta wala an sorta mais ana wayno ka kuɗat Allah pour tampinde ses won waram ay an worni tan min tay aɗa woni tan goral min tay hamadal kanal tibre liɓe yo fa lakara fa lakara aɗa woni ɗo fa lakara kan wala mi kala no mumoni mon ma mayde bonde afton he rew arfias rew yumma an sapre to hamde minema hadama ya eɗen jogdi haala hono haala tan mbaara baga fusa galle imbécile kawane bettimo qu'est-ce way c'est aime ça tuba ɓaleejo ni mbimami ay fami te woti yejjit e ɓernde wona welde anen soko ɓuri kosam kam wat yaato mi yettude parce que ɗum ko gullumi ɗo ko haala hewko min tan walla wallahi so koyngal leela woto jungo leela ni han momoɗo feela kurɗa e gallo
mi heɓa jam sans waɗa sans o ɗo sabu ɗe balɗe tati fof ɗum ɗo mbaɗijimaka ɓeyden goɗɗo kanjal hay ɗum a ñaaka ɗum a ñaaka mo hokku ɗum oɗo hammudi anani tinno allah n seedi kala ko mbawmi waɗa mi wuuti eyi a fata oɗo ɗum ɗo ala mi gayanke kaw dari noon momi wattanma hen gallo umdo aɗa tooña hatta omo sohli mum an kay fa lakar tan yaltu nde hewndu barrage korka ko farilla ma ne waddima hota wondane gantuji mum naflu ganniyoɗa innamal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande foko lewru gijam